موسيبي تدوبي يبوبي اياو تلميدن تلفوتا هاندنون ناتال ميدن فاتيكو اودوم غانودا كاي ويني ميتر ماليك سال كانيم نون كو افوكا مولاي دي من سينيغال وي ادونو كو نانيت ايدي ليور افريل في تاني اوجنري تيمدي جيناي تيابان جوي اي جيغوم توني دانتيات ووني كوي ديوان بوي ماتام كانيم نون او فيلامو اي هيتاندي اف كانيم نون او فيلامو اي ليور افريل 2019 ووني جاغورغال جوغال كالاك يوتي e batti potal ender leedi men senegal taw ko di koy lam mawdo leedi ni kon president Macky Sall kanko maître Malick Sall non fuddimo windadi tan toni baro taw ko di koy magistrat wuti ender leedi men senegal koy ñani sappo e jeegum le rusuli hitane ujnere et temedi jenay e ciapani jetati e didi dunun ko ciagal tan ndehibi maîtrise makko e yuti e batte droit hono potal taw ko di koy droit privé taw non o subino ko option droit judiciaire e hitane ujineri e ciapandiji e hitane ujineri e temedi jenay e ciapandiji tati gou toni faculté des sciences juridiques do dudal jabi ha tirtingal cheikh ante djoub do ngal dakar o fuddi non carrière makko ko yuti e batti avocat toni cabinet ak dar sal e hitane ujineri e temedi jenay e ciapandiji jenay e gou toni on cabinet o woni hitande ujineri e temedi jenayi e ciapani jenayi o gu'u on ɗon kabini wondi étude guinniraɗo maître Malick Sall caggal ni nde suudi on ɗon bangi fofu oɗo mo ganduɗa ko maître Saint Jean Akdar ñani gu'u livre janvier 2003 nden ɗon janggi noon wayla watta société civile professionnelle taw kadi koy avocat maître Malick Sall onon kabini taw kadi ko hujji kantobe ngoni hen ina jiya hen bin kanuda hakillaaji mabbe ina pediti e batti potal taw kadi yuti e batti droit commercial hani e banque maritime social kono kadi pénal hani e ko way non kanyum non maître Malick Sall o jeyama e société ji savante taw kadi o mo jeyno e adinobi jeyedi e ordre des avocats ender leedi men senegal kono kadi dia e association des avocats d'affaires européennes taw kadi ko ciagal leedi e ko way non kanyum non ina jogino jokkondiral paydi ningal hakkude leedi men senegal hani e ciagal leedi habuli tentu e wodo société bitede pectin senegal dum non ko groupe gorto ganduda mo dilat koy pétrole toni leydi amérique kono kadi e banque mondiale hani e société IGN toni dole faraisi kono kadi la fondation américaine mbo jeune Hopkins canal horizon sénégal kono kadi hani e famille fouzi loyose l'agence de régulation des télécommunications et des postes dum non o jettama e golle kewde jowtidi e batti potal wala ni ha batti avocat indir windirini kanyum maître Malick Sall o jeynomo kadi e be do ganduda bi chubinomo be ndeye e panel be be ganduda hakkilaji mabbe en pediti e batti nyaawoji taw kadi e be mbaawa waddi ko ganduda horma woni code ciment hani e kesam kesmaako e yoti e batti droit kono kadi e njubbuti modum ha buri tingu e dir portal e diwan afrika e dir leedi men senegal kanko malick maître e dir leedi men senegal kanko maître Malick Sall o jeyama e be ganduda horema hakkillaaji mu en ene piwti e batti wayli wayloji taw kadi e piwti e batti tarindi e ko way non hani e njubbuti nyaawoji hani kadi e ko wayli wayloji teskadi e batti portal ender leedi men hani e ko yowti e batti greffier kanko maître Malick Sall o woni kadi conseiller hono ardibe leydi Afrika kanyum non
kanyum non om jogi jom sudu kono kadi koy babbe o jogi tan koy biddo goto kanyum non bi yiko on don hande hakkil mako kadi ene fiditi e batti potal de tawno ko dum tigrigi tawi babba ko no wuro hane non maître malik sall enen fuf eden teski ko nedda mawdu dillo e batti dawrugul e der leedi men senegal ha politique toni futay kumbaru e diwan boy matam tawnon kadi hay gotteskaake e makko halul laaji di ngandu hoorema di ngona joddi kala saha fuf om heewi suutudi ko ngudi ngandu hoorema yimbe ne kella no belto hen de tawno o wona neddo fitina te tawi en ciftiri kadi seedo kadi do sugngoji bannodi nyanno gasnay lewru fevrier hitalu tani 2019 kanyum maître malik sall o wadi ne golle paydi ni toni diwan boy region matam tugganma wuro sugi anyam hani e diwuri tawti ton hani mawdu leedi ndi président macky sall o dañi ton victoire ray mawdu mo ganda horema hay goto yeddata sabi mawdu leedi ndi président macky sall wawno jittudi deuxième makko manda be der leedi men senegal maître malik sall hani non o fila makadi gongol tiagal ni hitane ujina didi enno gastati en 2023 dum non o wada kadi e poste mo ganduda enen dilla e ko yewti e batti ndoyam ko mi jen ko pétrole dum non bandirabe silabe yebobe telemeden telefoot mbade notification mbadon abonné mbadon commenté dum ti kadi ina walla ha gallo waawo yaru yeso aru yeso Thank you.